jottoɗe godani joom binde kewɗe o ko kanko tan foti yettede kanko haandi yettede oɗo jottuɗo hoore muɗum gila nde ko yettata wodani subhanahu wa ta'ala o tagani en ɓurɗo ɓurnaɗo windere o tagri en saabu on ɓurɗo ɓurnaɗo windere Muhammadu ibn Abdullahi bani Hasim imamil Quraysh oɗo tigi woni nuldaɗo gongo Muhammadu ibn Abdullahi bajji Aminata Abdullahi koddo ɓurɗo tawnaɗo mo lesɗani mo jam e kise gone mum dayi sallallahu alaihi wasallam ko ɓenni ɗum ko kala ko neɗɗo ina golla yo yetto jignama ko ɗiɗo ɓe woni nene e baba nde wonde kala ko neɗɗo dani hewde e famdude e less man he ko ɓeɗo alhamdulillah seydi Kane ko daña ko hewde e famdude barke no waali hen ya duude hen balɗe ko ɓenni ɗum ko mi salmini goto e men fof inde mum tawni wonde yetto ɗum Allah welama hande en jooɗima ɗo jonde ina yuɓɓi ñande 19 lewru wattude lebbi 6 hitande 2023 caggal jibinede annabi Isa ibnu Maryam mbeɗa jooɗode yiɗa nafa an cowuto mo Allah teddini mo teddungal Allah woni e jungo mo Allah teddini jogiiɗo duwawo jiganaɓe mum hande noon alhamdulillah rabbil alamin Allah yamiri yo wirnamo ngo wonno ɗo iwa ɗon wonta wirdetawo musidɗo Ousmane Sammalal Baydi Goylo ko kala o yettete to Ndendori ko ɗo galle makko ɗo jaati jooɗimi ɗo e Dakar laamorgo leydi Sénégal ko addi weldemi fof mi tawi ka Fuutanke